يا حبيبي يا محمد كن نبي أيوة وجهه بدر المنور جنى من أمسى وساور راسه مسك وأنبر شعره تاج الليالي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن نبي أيوة والمباسم سكريا والثنايا لؤلؤيا والروائح أندريا هيدا فكري وبالي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن نبي أيوة يا إمام الأنبياء يا ملا الأتقياء يا سراج الأولياء يا ملا فيك اتصالي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن نبي أيوة يكون غدا اليوم القصاص يوم يؤخذ بالنواسي فائيا لي في خلاصي نساب ما سؤالي يا محمد يا حبيبي يا محمد كن نبي أيوة يكون غدا يوم القصاص يوم يؤخذ بالنواسي min mbiyetemi ko Moustapha Di Oumar Ba mbiyetemi ko Moustapha kono nenam innirinmi ko Oumar ko ɗum jeeyami ko Diourbel mbiɗa jeeya leegal biyetegal Pikine nder Diourbel waɗi ganda goto jaabiɗo ɗum wi ɗum rien n'est dû au hasard parce que si on appelle le hasard c'est la volonté de Dieu qui répond eyyi wadde ko hawrite ala kala ko jiiɗa est prévu par notre Seigneur eyyi de min gummi min paye mum min tawri ɗum ko gandantano ko ɗum min jiɗno kam ɗum woni gandal saabu neɗɗo wawi wurde tan koye maayo gandal neɗɗo si wuuri eko wona e maayo gandal gurdam mum foof ɗan wonata ko mehere eyyi ko demin gaare mum noon komin tini koye mum kam min mbawa ɗum waɗa expliqué saabu koko gandantano tinat ɗum tan eyyi demin jotte mum ɓesdi amen e banggal gurdam amen andini amen gueɗe kewɗe eyyi dental ngal noon ngal garat ngal ha ngal tawtore ɗo e tenen ko woni ko ɗo ma neɗɗo ummo ara ɗo tan walla wona jokkodirɗo e ceerno Malick fuɗɗo ɗum tin eyyi dental ngal jiiɗa foof noon ɓe renduɓe ɓe mbaɗi ngal wat ko addi ɓe mbaɗi ngal kam ɗum woni ɓamtare e yahrude yeeso eyyi dental noon mbiɗa hen nodda kala mo gandantano hombo jeeya e almuɓe ceerno men ceerno Malick Samba Tara mbiɗa andina ɗum gueɗe ɗiɗi tan mbawi fewnu dental eyyi wawi fewnu dental ko mawɗo joom himme e suka coftuɗo eyyi simi wi mawɗo joom himme e suka coftuɗo ko gueɗe ɗiɗi gaddi kalmi ɗum mawɗo joom himme ummota ko ɗo woni ɗo wa'ata kono ceerno Malick Samba Tara ummaki ɗo woni ɗo kono kala ko hanti ko kam hantini ɗum suka coftuɗo o ne wa'ata kono sukaɓe dental ngal eyyi jooɗotako yahat kala ɗo yi ɓural dasa artirana dental ngal ko ɗum ɗo min jiiɗi e dental ceerno men ceerno Malick Samba Tara eyyi ko wona ko ɗum almudu yo musidɗo yomo gandantano ko guiɗo tan keɗotoɗo ceerno Malick foof yii ko ceerno Malick waɗata ko e yimɓe mum eyyi saabu ceerno Malick haalantama mission ngaji yimɓe ɓe gandantano koɓe hantinɓe mission mumen ɓe jaahi kam haalanatma ko mission o mbo Allah fawe ma a ya watmbo woto mbo bone juuɗe ma ha gummoɗa ɗo tawa gaynanima eyyi ɗum addi min gaare ceerno Malick saabu kam wona basotoɗo wona mantanatɗoma neɗɗo haalanatma ko an haalanatma ko annabijo men tedduɗo haalanatma ko jomiraɗo subhanahu wa taala eyyi ko ɗum addi minen yidde amen nde ɓesde mum eyyi saabu kala ko jiiɗa e aduna sa ummima paaɗa e heɗum tan wat ko boppuɗa caggal eyyi ɗum addi ganda goto waɗi wiyama 21e siècle yimɓe foof maɓe kuccita diine islam joni waɗi mawɗo tubako goto mbiɗo ɗum beela haɗa hen welti wi ɗum ala mi weltaki hen wi ɗum hono mbaɗɗa a weltaki hen wi ɗum saabu sukaɓe ɓe koɓe ummiɓe ɗo wonɓe paye diine islam wat koɓe jawi caggal mumen ɓe paye diine islam ete siɓe tawani ɗo ko humti haaju mumen koɓe ummotoɓe ɓe jawta kadi eyyi minen noon nde min gumminde min paye ceerno amen ceerno Malick Samba Tara nde min jotti min tawi ɗon ko gandantano ɗum seeɓi komin ɗaɓɓatno ko ɗum addi min jetti ɗon eyyi wadde wandiraɓe sehilaɓe onon ɓe gandantano onon mbino yomi yewtu gandumi koye ceerno Malick Samba Tara hay si mi ñallino yewtude ɗum mi gaynata ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Hare mi weltima no feewi
mo lanti ɗo fimo ɗum woni Allah ji Malick Ndiaye Allah ha wadde min ko ɓooyi tawi kadi ko sabi Allah wadde min nde wonnomi fof ka imam men hawra kono sikki o ala minen kay ko min hawre e makko kon nafi min no feewi nde wonno ko Allah ɓolowreta ko ɗum men tawi makko kadi ko ɗum men dañi hare ko ɗum woni saabu lawol amen iwgol Dakar arata eyyi tawi ceerno amen Imam Kabir o yettimo no feewi tawi kadi o jarnima eyyi tawi ko almoɓe ɗaɓɓata e ceerno mum sikki ala kanko kay o dañiɗo sikki ala kanko Alhaji Malick Allah seeɗi kay o dañiɗo tawi jaman fof no cernima nde wonno heeɓi ɓuural e juuɗe ceerno ngal weeɓa hen e yaha ko ceerno amen Imam Kabir minen fof ko ɗo men tarbini kono hewta hande wonda e imam tati o jonne lidada itlaq ko kanko goto mi andi heeɓi ɗum ko imam waɗi ɗum noon ko gueɗal mawgal e haade ko ɗum wadde min e makko tawi min gala min andide ɓooyi seeɗa nde wonno ko 2005 min hawri ko imam e kono ɓurɗan komi ɓuuri mo andude ɗon ko ilanema 2014 mi watte arde galle makko mais wadde yewtoreji no feewi kono ko ɓuran tan nde wonno kanko kay Allah hano faminima alqur'ana famingol hawningol tawi mo jaɓanimo ɗum ko noon mo jaɓali kadi ko noon tawi ko Allah waɗi ɗum e makko na minen woni komin rewi e defte seeɗa min tampi hen no feewi hay tawi min famani hen kono min tampi hen seeɗa kono kanko domane makko mo waɗi o e janggi ɗum kay sa daari heewani tawi kadi ko jangguinta ɗo koko kanko tun nanta ɗum no haala ɗum tawi sikki ala kadi ko ɓuuran lawol wadde haade ko ɗon lawol amen ɗo ko Allah wadde men ko ɓooyi tawi min jaɓanimo ɗum min faami ɗum Allah waɗi min jaɓi ɗum Ibrahima Sakho ko Dakar mi immori mi arde ceerno mawɗo wiyete Cheikh Boubacar Ba en gari tawtorɗo Allah fi ceerno Malick Samba Tara Ndiaye par ce que pularɗi ɗi laaɓani komi jolfo kono ko dental Allah dal en dentini ko ɗum woni sababu en gimmori Dakar ara ha ɗo Fouta pour tawtoren kono wona jemmu ko Allah assalamu aleykum wa rahmatullah la ilaha illallah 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 Sayyidina
محمد رسول الله عليه السلام الله سمتا كالجد النلال سمتا لا اله الا الله سمتا كالجد النلال سمتا لا اله الا الله يا كارجول به يوم الجزاء محمد رسول الله لا اله الا الله يا كارجول به يوم الجزاء محمد رسول الله لا اله الا الله سمتا كالجد النلال mawɗo mum suka mum min juuro on min duwano on min ñaago on duwa min calmina jumnaɓe fof guilay imam ratib he aye joom wuro ngo kono min calmina fuutankoɓe fof kadi min calmina sénégal naaɓe min calmina alamul islam o fof min juuro on min nawat ɗum e dow konngol walla min dewna ɗum e konngol Cheikh Malick Ndiaye mo ngannduɗa o ko ɗo jeeya wono wuuri gurdam ɗam ngannduɗa gurdam ɗam yaaji ha minenne kadi min keeɓi heen caggal nde ceerno amen khalifa amen Cheikh Jamal Abdourahmane Bari sahibul fuydat rabbani to ɓen ngara waalo ɓiɗɗo cheikh imam mouhamadoul kabir heɓni min weɗi ngara neli min ngara min tawtore dental islam ngal dental ngal ngannduɗa ko ɓeydare ɓolɗe moƴƴere ɓolɗe udditare to Allah ceerno Malick min calminima min calmini ɓesgugu mi wino sa jarani konngol o saaha ɗo par ce que ɗo wonɗo pittani ɗi fof worɓe ɓe rewɓe ɓe mawɓe ɓe sukaɓe ɓe ko addiɓe ko ɗo no ko heɗade ceerno Malick Ndiaye ceerno Malick Ndiaye noon ko docteur e doctoraɓe ɓe ngannduɗa ɓe ɓe cefra hakkude neɗɗo o e Allah tabarakallahu taala kala keɗiɗo Cheikh Malick Ndiaye heɗoribo haqqille heɗoribo to Allah tabarakallahu taala ma ɓeydo to Allah ma ɓeydo to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ma ɓeydo to tawi Cheikh na Tijani kono ma a ɓeydo kadi kala moƴƴere wonno ko ɗum tan o janginta doctoraɓe noon ko ɗiɗo docteur mo ngannduɗa ko cafrowo jemmu so jemmu fawama dawa abbo hôpital yiya docteur rokke pikiraji rokke kadi kaƴo yo yar pikir noon enen fof eɗen nganndi ɗum welani par ce que a yahat pasa halis ma yiide docteur o weɓani sa yi docteur o kadi so laarima ha o fenditi ƴettude pikir o waɗa heen lekki pour nan ɗum e jemmuma pour cella ko mesalal waɗata o yiwa ɓanduma o fukkato wal lekki ki so wona ɗum weɓata laam joɓa halis ma te a sellani jaaha hôpital yiide docteur o weɓani o ƴetta jamdi o yiwma pour cella te sa joɗinoma so neɗɗo ƴetti mesinel ñuutma sa reydaki tan ko kurfey walla hello te on ko cellal tan yiɗen ma ceerno Malick ne ko neɗɗo mo ngannduɗa mo Allah waɗi
docteur to Allah tabarakallahu taala ala keɗiɗo Cheikh Malick so a haali a dañat Allah so waɗi a heɓat Allah so boƴƴi a heɓat Allah Cheikh Malick nden ko ɗum addi min ɗo tawtorede dental ngal e konngol ceerno men Cheikh Jama Abdourahmane Bari heddi min ngara ɗo min kawra e jumnaɓe min kawra e musidɓe julɓe ɓe min kawra yimɓe ɓe moƴƴere feccere nde ngannduɗaa nde aɗa nde fecca to Allah tabarakallahu taala aɗa anni feccande ɗum julɓe ɓe ɗum itti min hile ngara haa ɗo e inde ceerno Malick Sambata Ndiaye wuro ngo ne weltini on ene weltinimo e ko darani ko alhamdulillahi rabbil alamin noon eɗen mbaɗa fatiha wawde julnade enen fof ndenden mbaɗen fatiha salatul fatiha mbaɗen ya latif laabi jeenayyi ɗiɓen hen anniya ko faanda ko yo allahu yantu hen taw ko allah abdi dewɗen hen ngam barka annabijo kala hen ko woni hen kadi ferbitere yo allah hibban en بسم الله العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وسلم تسليما. بندرا بجود بندرا بمسيب. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ma jaafoɗon no feewi en jetti kala mbawɗo tawtorede jonde nde eɗandi noon gañƴen tan ko limde kadi haade juutde ha ɓurta wonno yimɓe fof ko jomen haajuji en kadi eɗen gandi ko jiɗɗen ko yewtude fof ene gasa taw haalama e tubakiri haalama kadi e pular kadi dole yimɓe ene jogui kayitaji ɗi ene winda e arab ene winda e pular ene winda kadi e français wadde min ko kalani ko mataw ko sarhinde ka ɗon haala tan ha ka neɗɗo kadi ɓeydo famde aɗa andi enen jagguɗen ko neɗɗo timmata walla neɗɗo timmani sen jii joni eɗen mbi kadi eɗen kaala neɗɗo timmuɗo e holno ɗum worata won musidɗo goto gonɗo France ceernajo kalifa men wiye ceerno Alpha Ba mi neddumo invitation o nde o ƴeewi ɗum o wi kanko de neɗɗo timmuɗo kam o andi hen tan ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e goɗɗo ala aɗa andi o haali gonga on ene jogui timmal kono ɓaade jomiraɗo kadi o yiɗi ko yo neɗɗo timmu wadde te o wi o fawata neɗɗo kadi ko wawa wadde timmal ngal neɗɗo foti ngal timmude ko hol ngal en kaali ɗum joni toɓɓe ɗe ɗon ɗe neɗɗo andata tan ɗum woni l' essentiel so andi ɗum tan way hono timmi bimana so tawino neɗɗo ko bool walla ko lahal e mbeɗu kippowo ngu lahal ngal walla bool o ko hippata ɗum ko ɗum takata neɗɗo o timmi way kono elle jomiraɗo kankone o yiɗe neɗɗo tan ko yo neɗɗo hippu neɗɗagu mum way kono neɗɗo o ka pawanaɗo wayno ko hippode ni tinno e kippa neɗɗagu ma hippude neɗɗagu mum noon way kono aha tinnoɗa ndena neɗɗagu ma sa reeni ɗum way kono elle timmal ma yoni par ce que ko nden mbawata rende hoore ma ndena ko kalfineɗa ko noon tan neɗɗo wayi so tawi en ƴeewi joni ko mbinduɗen ko e arabe o e fof
pour mbasen jumnade no feewi aɗa andi gadden wiide fof ko neɗɗo o alay sago o anda gueɗe ɗiɗe taw ɓurɗi himmude woni o anda holno reenirta hoore makko e holno reenirta hoore makko kadi e tagore wonde nde wadde ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi ko kimmuɗe hakkude makko e hoore makko d'abord e hakkude makko e windere nde ɗum ɗon yo faam ɗum on no nelaɗo non sallllahu alih w sallam o wi neɗɗo hoore ma ene joganima haqqe haqqe oɗon ala e saago ndena ɗum ɗum sabubini noon rende haqqe hakkude nim o hoore mum haɗa rende haqqe hakkude ma e bande ɗum jomiraɗo ene haalani en ɗum sinore bagara aya capanɗe 4 قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون ko adi fof bele neɗɗo an on a jooɗoto aɗa yamira yimɓe ko moƴƴi jejjita hoore ma te ñande fof oɗon jamma deftere nde holko haɗi won ɗojji wadde ayi neɗɗo o fotani yejjidde hoore makko exemple omo yamiri yimɓe ko moƴƴi taw omo yejjiti hoore makko jomiraɗo wi ɗum wona ƴoƴre jeeya ƴoƴre kay way kono moƴƴere jiɗanɗa nde yimɓe yo taw aɗa yiɗanide hoore ma wadde nden moƴƴere taw e ko nden adi joni noon ko adi fof moƴƴande hoore mum jomiraɗo haalni en ɗum kadi e suratu saffi aya 2 e 3 ya ayuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'aluna wonon yimɓe hol onon mbiɗon oɗon gomɗini allah holko kaala toon kon mbatta gande koye haalde ko watta ɗum ko bakkat holko taki oɗon kaala kon mbatta aɗa andi ɗemgal ko nelaɗo terɗe goppen ha ceerno yetto jooɗo bisimilla ala jooɗo ɗum aleykum salam wa rahmatullah tal ya ayuha allazina amanu lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqtan inda allahi an taqulu ma la taf'aluna onon yimɓe holko kalton kon mbatta gandon ɗum ɗon kam fewani holko sabubini oɗon kaala kon mbatta wadde a yiyat neɗɗo o haala hunde hade yimɓe jeddudemo adi yeddudemo fof ko nder makko exemple koye nder hoore makko adimo ko yeddude koye makko woni wonno ɗemgal fonno ko wonde nelaɗo terɗe fof so tawi ɗemgal ene felliti haalde yo taw haalata ko nelal ngal ko terɗe fof ko ɗumini ɗum kono kaala e nder terɗe ma ene wima ko kalɗa ko wona gonga aɗa andi wadde an a moƴƴani taw e hoore ma aɗan usta hoore ma te neɗɗo ko wiyete ko ko konngol ay neɗɗo ko mbiyeten ko yaade neɗɗo ene yaara koyɗe mum kono so neɗɗo ene fayita Allah o yarata ko jikkuji moƴƴi ko ɗum foti wonde taɓande makko wadde noon wadde neɗɗo o fotani mum haalde e ɗemgal makko taw nder makko ene yedda mo way kono elle o nanodirani e hoore makko wadde ko hakkude ma e hoore ma taw
nde wonno jomiraɗo haalni men e suratu jasiya aya 15 man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha kala e mon baɗɗo ko moƴƴi ko hoore mum kala e mon baɗɗo ko boni kadi ko hoore mum aɗa andi koye hoore ma tan artata wadde hade neɗɗo o moƴƴande goɗɗo taw yo moƴƴu taw e hoore makko normalement moƴƴere kay adora ɗum hoore ma wadde hakkunde neɗɗo e hoore mum tawo hakkunde ma noon e tagore wonde kadi moƴƴana ɗum yo taw kadi koko selli aɗa andi jomiraɗo wi ene suratu maida woni suratu 5 aya 2 wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwani wattaqullaha inna allaha sadidul iqab so ɗon ballodire e ɗiggere e kulol Allah oto ballodire mum e bakkal e gañamtumago te ngam noon oɗon poti hulde Allah wonno Allah ko cattuɗo lepte hen saha saɗa yiya ko lepti ko tan a nder ko cattuɗo lepte sa yiyata ɗum noon wadde a jogoto probléme wadde hakkude ma e hoore ma e hakkude ma e tagore Allah nde wadde ko poɗɗa ko waddude e mum jomiraɗo haalnima e qur'ana o joni noon feccere adande nde nde gadimi haalde nde hakkude ma e hoore ma nden kadi ene fecci pecce ɗiɗi hen gotel ko adi fof nden totoɗa ko ene bonna ɓernde ma woni ko ene addanma bonalla saɗa yi toppitade hoore ma eyyi wadde toujours a renoto ko ene addana ɓernde nde probléme ɗum woni goo wonno jomiraɗo haalnino en suratu shu'ara'i aye 87 e 89 o wi en ñalawma ene ara ala fof ko nafata toon so wona ɓernde moƴƴere yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata allaha bi qalbin salim ñalawma ene ara jawdi nafata toon wala banuna won firdoɓe ɗum ɓiɓɓe woɗɓe kono banuna min pirdata ɗum ko mahanteje jawdi nafata toon hewde étosuji nafata toon illa man ata allaha bi qalbin salim ma gara tan ɓerɗe ne hisi wadde ɓernde nde ko renata ɗum ko aɗa foti heldarade ɗum woni moƴƴande hoore mum eɗen gandi jomiraɗo haalino e simmore Bakara aya 94 rewnoɓe ha bonni ɓerɗe mumen welsininoɓe koye mumen ha bonni koye mumen fof wonno so ɓernde boni tan fof boni rasul men sallallahu alih w sallam o wi husere nene neɗɗo sone moƴƴi neɗɗo moƴƴa sone boni neɗɗo bona o haali suratu Bakara aya 94 ɓen bonnunoɓe ɓerɗe mumen o wi summa qasat qulubuhum min ba'di zalika fa hiya kal hijara aw asaddu qaswa wa inna min al hijarati lamma yatafajjaru minhu al anharu wa inna minha lamma yashaqqu fa yukhriju minhu al ma ene waɗi e ɗen ɓerɗe koko juuri ha mbayno kaɗini walla bon ɓuri hayre yorde o wi hayre boom ene woodi hen jaltinoje ndiyam ɓuroje ndiyam wonno ene waɗe kaaje ceekiɗe ndiyam ene yalta hen wa inna minha lamma yahbidu min khashyatillah wama allahu bi ghafilin amma ta'maluna ene woodi hen kaaje bon kecce sababude ɗum hulde Allah wonno Allah ala fof ko welsidi ko golloton ko wadde ɓernde hen saaha aɗa yiya nde yoora sen ƴeewi eɗen jiya ɗum hen saaha aɗa yiya neɗɗo ɓernde nde ene yoora ha wayno jamdi ni
o yejjita hakkude makko e oɗo mo haaldata wonko ɓe jiidi mbuuɗu jiidigal makko e mbuuɗu ɓuri nimo ko ɓe jiidi ko hay so neɗɗo yettima ɗon tan ɓernde nde yoori kos aɗa yiya neɗɗo jooɗi sa jogani mono mbuuɗu walla an a joginimono mbuuɗu jejjita ko jiiduɗon ko jiiduɗa ko e mbuuɗu ngu ɓuranta mo aɗa yiya neɗɗo mbaɗo noon geɗel ɗiɗɗe ɓen mbiyen neɗɗo ene foti ƴeewde toujours ko laɓɓinta ɓernde nde sabu ɗum jomiraɗo haalnino en e suratul ra'd aya 27 allazina amanu wa tadma'innu qulubuhum bi zikrillahi ala bi zikrillahi tadma'innu qulub ene waɗi yimɓe gonɗinɓe Allah kuuli Allah deñata ɓerɗe maɓɓe ɗe tan moƴƴinta ɓerɗe maɓɓe te tan ko jamtade Allah te mata anda boom jamtade Allah e siftorde Allah ko ɗum tan boom ummata foti ɓurnude ɓernde ɗum tan foti moƴƴinde ɓernde goɗɗum ala wadde en ji jomiraɗo subhanahu wa taala omo haala e suratul hajji aya 32 ɗo wiyata wo man yu'azzim sha'air allahi fa innaha min taqwa alqulub o wi kala mawninowo ko Allah hurmini ko Allah rokki hurma walla gueɗe Allah ɗe gandanɗa hoore ma Allah ene teddini ɗum ene sabobina ɓernde ma moƴƴa ha joni e suratu hajji o aya 46 o wi yimɓe ɓe afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha aw azanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubu allati fi sudur yimata yimɓe ɓe jahani e nder leydi ndi pour ɓe daña ɗerɗe kakkiloje walla ɓe daña noppi nanoji ngandon noon wona gita ɓernde wumata ala wumata mana gita hoore wumata ko gita ɓernde ko gita mum ɓernde wumi ɓoorama wadde a yii ɗiɗo pecce ɗiɗe neɗɗo ene foti ɗum toppitade joni noon feccere wonde nde ko hakkude neɗɗo e tawore Allah wonde ɗum kadi ene waɗi cate tati nde neɗɗo alaɗa hakkude mum e hoore mum ngoom hakkude makko e hoore makko moƴƴa ɗum woni goho sabu ɗum jomiraɗo wino en e suratul an'am aya 4 qad ja'akum basairu min rabbikum faman absara fali nafsihi wa man amila fa alayha gande koye jomon addini on jiiruɗe kala jiiruɗo ɗe ɗon woni naftoriɗo ɗum nafoore nde arta tan koye ma kono so tawi a wilsinima jiiruɗe ɗe ha yirani ɗum loro o kadi arta tan koye ma noon o wi e suratu maida aya 105 o wiya ayuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtaraytum ila llahi marji'ukum jami'an falinabbi'ukum bima kuntum ta'maluna ay ngal desdal ngal ɓuri mawnude ko neɗɗo resda nde neɗɗo resda hoore mum desdal fof ɓurgal mawnude ko ngal Allah resdi neɗɗo hoore mum remi hen ko ɓesdugo resduma oto neɗɗo sikkumo won ko jogii e desdal Allah ko ɓuri resdede hoore mum refte hen ko ɓesduma
ya ayuha allazina amanu e hemon onon jaɓɓe allah mbiɗon oɗon kuuli allah aleykum anfusukum la yadurukum man dalla iza tadaytum mbiɗo oɗon jaɓi allah oɗon kuuli allah onon yiiɗe ɗe noon mi halfiyimon koye mon tinnuɗe koye mon mi halfinimon koye mon so min jiɗi ɗum juumude min mbiya mi halfinimon koye mon ay ndin kalifani oto neɗɗo welsinde ɗum la yadurrukum man dalla ala fof ko wayata on wadduɗo izahtadaytum so tawi on peewi nde wonno ilallahi marji'ukum jami'an onon fof koye allah duttor ɗum te noon fami nabbi'ukum bima kuntum ta'malun kala ko mbawɗo ɗon wadde mo wahabru on so jaggima ha on ceeɗi tan e kumpitiɗo no allah hablirta e ayya hunde hawnide te ene ɓatti neɗɗo bo an hen saaha aɗa wonda e hunde taw waɗi ko holsere mumne ko wayno puccu walla babba ko wayi noon waɗi ko holsere mumne wona gonda e hunde waɗi ko holsere taw waɗi ceeri wona e ɓiɗo tan ɗiɗo tonce ko ɗum tongi ene woni hen tongaɓe tongi muuni ene waɗi hen tongaɓe tongi taw wona muuni a worsitto tan humto so neɗɗo ne teskiti kala ko tonga tongol muumol allah koko hanma ɗum ata ñaama moƴƴani ma yo neɗɗo teskiti ɗum tan kono ko waɗi ko tonsi koko tonga tongol taw sa wursiti tan humto ɗum woni ko mbiyeɗa ya ñaam on ko sabuni ɗum neɗɗo wonko woni e sere mum so woppe mum haqqille tan yiya wono waɗi goto feerimi nammade holko sababiɗi nayi ene mbaɗa gallaɗi hen saaha aɗa yiya nagge nge waɗa gallaɗi kono ene waɗa joni noon wona wasgue wadde nde gallaɗi kono wona nagge tan waɗata gallaɗi hay jowɗen waɗa gallaɗi wonko waɗata gallaɗi ha heewi kono ko waɗata ko gallaɗi aɗa andi ko waɗan ko addi ɗum wadde gallaɗi mawka bon kan kadi neɗɗo so yeehi o yewtidoye ɗum tan oto yaaw wiide ɗum wona gonga kono sa yeehi ƴewtido waɗa gallaɗi mawɗi ko sababu ɗum tawa ko neɗɗo joginoɗo gueɗe ɗiɗe ko omo jogii daraja o ene gasa wona jawdi walla wona goɗɗum ko daraja tan kam omo jogii daraja walla omo jogii gandal kono ɗiɗo darajuuji ɗiɗi fof o lowanno hen tagore allah eyi nde allah jaggimo ha woppimo waɗinimo ɗi ɗum ɗon gallaɗi kala jiiɗomo e nandi o ko kawannoɗo tagore allah nde allah ɓuri horsinde wiyetene neɗɗo eyi ɗum so neɗɗo anda ɗum tan de aɗane perte a jooɗoto aɗa faɗa te kala mo kawruɗa momon toon ɗum dari waɗi retard o fannete perta sabu ɗum jomiraɗo omi rasulullah sallallah alih w sallam omi moussa alayhi salam e simore nogas woni suratu ɗaha aya 15 16 inna sa'ata atiya akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a an ganduɗo o an o kalanmi o fala yasuddannaka anha man la yuminu biha taba'a hawahu fatarda eyi sa yi ɗum tan a andan ndekente mbimi ɓuri bonde fof e patgol pada ko ɓenni walla pada ko hayti walla jooɗoɗa aɗa faɗa hoorema ayi ɗum ɓuri bonde kadi misal aɗa andi hen sahaaji e neɗɗo mo fota liggade liggey o jooɗo mo faɗa honno faɗata ko poɗɗa ligganade hoore ma on wata tan mbaɗa ɗum e ɗum woni ƴoƴere ɗum sababu ni
heewɓe yimɓe ene jooɗi ena paɗa taw ɓe nganndaa ko ɓe paɗata fof ko hen ɗum woni ɗum sabubini noon ya ayuha allazina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum ila allahi marji'ukum jami'an fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna feccere ɗiɗaɓre nde ko hakkude ma e dental ngal gunduɗa no gollodirta e maɓɓe mbaɗa respecté luwaji leydi ma nani haala noon ɗo ko jiɗmi ko ɓooya tan eɗen nganndi jartuɗen koye élection ɓooyani sa ari aɗa wata mbiyeɗa ko bulletin ji ɗi ni woni kayitaji ɗi kanƴi fof poɗɗa ko ƴettude par gotel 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 jaha to irnu ƴeewama mbaɗanɗa e enveloppe o mo cuɓiɗa o mbaɗa e enveloppe ngara bata wona ko ɗum woni wadde kono jiimi e laartoɓe leydi ndi jii ene jiɗi wonde leydi ndi ene jiɗi jogade leydi ndi nde ɓe ngari aɓe cuɓo won kayit mo ɓe goppi ɓe mbasi ɗum ƴettude ɓe ƴetti kayitaɗi ɓe jiɗi on ɓe memani ɗum sababude ɓe mbawrani e joom kayit oɗon ɓe goppaɓe naatoye irnu ɓe ƴeewi ko ɓe ndala ɓe cuɓi ɓe mbawi ɓe guti sabu mbi ɗum mursini ko so tawiɗo ko mbin wanno ɗum ñande hen mi watta mais en tant que noon joni kam ko o waɗi ɗum o woppama o woti holko joni kam o holli kam kanko ɓurini e yeeso loi ɗum no ɗum musadi foof tawata a wona ƴewtintoɗo par ce que leydi ndi renndini en ko luwaji leydi men so tawi neɗɗo o toppitaki luwaji leydi makko te omo yiɗi ardade leydi on joguiɗo fulla watanta ɗum normalement so tawi ka neɗɗo mo neɗɗago mum timmi saɗɗamo leydi a waɗa respecté luwaji leydi ma wona e min de ko noon jeygomi ene gasa noon taw erreur o ko yam woni kono mbaɗa yananaɓe joyi on ɗo gonmi e biro wi somi suɓino goppumi bulletin goto momi nannane e irno aɗa mbawi wiide a watata par ce que alay saago ƴetta kanƴi foof sa welama sa yeehi ha nder ceeka a yiɗa foof mbatta e ɗum ɗon min de waxden ɗum min de aɗum musibi kam pour mi anda noon ene gasa taw ko jumma mumene woni nomi anda haqqillam heɓani toon ma taw no foti wadde wonno min mi yiɗa yimɓe ɗiɗo citoyen en ɓe mbasa fodde e yeeso lawol ɗum addata tan koko muusi e leydi wonno ko ɗum rendini men ko heddi ko en serɓe o ko to woni o ko to woni o ko to kono luwaji ɗi kay eɗen foti wadde ɗum respecté e wadde wadde respecté luwaji leydi mum eɗen gandi jomiraɗo o wi e suratu tawba aya capanɗe jeeɗiɗi goo o wi wal muminuna wal muminati baduhum awliyau badin ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yu'minuna allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullahu inna allaha azizun hakim o jaɓɓe ɓe allah worɓe e jaɓɓe ɓe allah rewɓe kamɓe fof jiiɗi yumma e baaba ɓe ɓurata moƴƴude kadi ko nde ɓe jamirta ko moƴƴi aɓe kaɗa ko boni te ɓe ñimno juulde ñimnude juulde wona e jama ala jama ko adda e salati ko toon to juulde tottirte ñimnude juulde koye bedda walla e leegal ma walla e leydi ma woni ñimna jam ko ka yimɓe jam ɗum woni ñimnude juulde ñimnude juulde wattake e jama e nder jama ko toon tokkirta wattu allah o sa gasni noon jaha ñimnoya ko jangguintonoɗa ko e nder jama o ya waɗa ɗum appliqué wadde ko noon tataɗel ngel
mbiyeɗa ya won hakkude ma e windere Allah nde ya hokkuɓe jaam ko ɗum wawi wonde fof ɗum wona neɗɗo walla ɗum wawi wonde wasde wonde neɗɗo ñande won sisiye goto neldimi vidéo wajiɓe mbarata ko fowru e ambara fowru yewɓe ronko ɗum ƴewde aɗa piiɗum piggal ɗum moƴƴani ko lorde kaaƴe cabbi hen saaha neɗɗo ene neldani ɗum ne min Allah annini fof ayi ko ɗum no mbaɗogen Allah annini fof e adunam ko neldede vidéo ɗo neɗɗo lorlete ay somi ƴeewi ɗum mbeɗa jooɗo fodde balɗe ɗum yaltani e yam taw koko markini ene genami ene addunani probléme uji ɗi ngannduɗa hoorema mi annda hono ɗe poti ɗum tagi somi yiiɗuri seeɗa tan mi waɗat suppirde mi ittan surtout ma ñanden kadi won neddo ɗumi vidéo goto ɗo neɗɗo jagga tan aɓe kirsa mi fuɗɗi ɗum fowde tan ittumi ɗanni Allah hulɓiniri fof ko hen saaha a doganmo taw koye makko paaɗa ana ummoto a doga Allah to paaɗa to taw kadi ko toon paaɗa ko ɗum hulɓiniri ɗum taki o heppaki o heñani o heñaki ala aɗa andi goɗɗo e temps goto o heppata heñata ko non dogata taw kadi koye mum paaɗa yo on kay jarani gone terma o pattan ha ngara ni ko waddata e ma ko mbawɗon wadde foof wadde noon mbeɗo ndiri tan e wadde moƴƴere wonno kala ɗo mbawɗon wonde Allah wi onon fof mi addi mon ha yeesa wonno Allah kala hunde ko kattan ɗo ɗum haali e suratul maida aya 47 fastabiqul khayrati ila llahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun daɗo ndiri e wadde moƴƴere onon fof ko yeeso Allah paaɗon te kala ko mbawɗon duutodirde kala ko mbawɗon ko rendini on onon fof mon ngar ha yeeso makko o ñaawa on so tawi en ƴeewi ɗiɗo toɓɓe jooɗiɗe kalni ene waɗi ɗon cate ɗiɗe garɗe caggal mum walla ɗe gona tati ko adi fof catal gadinal ko yo neɗɗo rewto ko bonnata hakkude mum e windere Allah nde woni tagore Allah nde surtout ma noon julɗo hono ma nde wonno jomiraɗo wi e suratul hujurat aya 10 innamal mu'minuna ihwa fa aslihu bayna akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna julɓe ko bandiraɓe moƴƴine hakkude mon te kulon Allah Allah de ko jurmotoɗo beele mo o yurmo on toɓɓere ɗiɗɓere yo neɗɗo kadi reen hakkude mum e tagore wonde taw ko wande no mum walla enɗam mum walla hakkude mum e bandu men wonno jomiraɗo wini e suratul baqara aya 27 allazina yanquduna ahda llahi min ba'di mithaqihi wa yaqda'una ma amara llahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun ay ɓen fittuɓe ko Allah wino yo jokke ko gadodirno e Allah Allah wino ko enɗam yo fewde yo jokke yo moƴƴine ala fof garɗo ɗo woni tagore nde fiɓodirano e Allah ha jaɓodirɗon hunde o wima yaha a arat ɗo kay mbaɗa goɗɗum te tagoje ɗe fof tagore hen no jiiɗa fof yahata ko mission Allah kono mission neɗɗo ɓuri mawnude e kala ɗen tagoje kala ko jiiɗa ɗo ene yaha bon wallat ma koye mission ma
an neɗɗo beele ma wata réussir kono a yiyat neɗɗo joni kanko hay yimɓe hono makko omo boni mumen ala ko haali kadi tawore Allah heddinde aɗa andi hen saha aɗa yiya neɗɗo joni omo hutoro ko wayno babba walla puccu misal tan mbiyen babba ɓaade ko ɗum kewɗen ɓurɗen wawde hutorade o hutoro ɗum yaha ha tampa ha naywa ha gaño ha ɗum o ko ɗum o ƴeewa goɗɗo taw ko ɗo wirtotomo goo o safratama o fewdatama hay soba maayi o ubbatama gon ko ɗon o pata walla o daaso weddi o ladde te ko kutortonoɗoma o li o ƴetta tan o safra ɓaade ne jogui caftorɗe wona o waɗani ɗum maayi kadi o ubbani ɗum haaju makko ala hen o ƴewori kadi o ɗum beele ɗum ko neɗɗo wutinmu ɗum ala jogoɗa rawande ene gardalma galle ma jamma ñalawma gofani wona ya ha ñawa ko noon mbirtotoɗa ɗum a nawata ɗum to witirnere haajuma ala hen so maayi kadi a dasat tan noddoyɗa a ubbata kon haajuma ala hen eyyi joni ɗum ɗon holko ɗum woni cikkata eyyi ko mankede mawde ko wasde jogade ndimaku way wono was jogade ndimaku ko kutortonoɗa yeehi ha nawi ha tampi goo a safrani ɗum a ɗuminani kadi ma e date atan bedduɗa ladde ne waɗa yimɓe ɗuɓɓe ka ubbata ko aɗa andi ɗum way mankede men aɗa andi ko kalande ko ɗo enen fof eɗen mbaɗa ɗum kono ko wasde men timmude nde ko addani men eɗen mbaɗa ɗen gadi seɗen teski e suratul nisa'i pourtant jokkude en ɗam aya goo bismillahi rahmani rahim ya ayuha nnasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kana alaykum raqiba yehe mon yimɓe kule joom mon taɓɗo mon e fittanu wuto won nanirɓe ɗum adama won nanirɓe ɗum leydi min nafsin wahida te o tagi hen père mum père aɗa andi hen saha neɗɗo wiya debbo timmani ay gorko timmani gorko so timmuno darata debbo eyyi ko sa yi ene daaro e debbo kay ko wasi ɗum timmude debbo ne timmani sa yen daaro e gorko wawi ɗum timmude no gorko jogoriɗi droit jogade jawdi mum daaroya joom suudu ko noon debbo jogui droit jogade jawdi mum daaroya gorko humana ɗum walla eyyi gorko fof jogui hen droit rendiniɓe ko dewgal ala hen fo jeyɗo keddiɗo kono enen hen saaha aɗa yiya desɗo o sikka ko kanko sori debbo ko wela o waɗata ɗum jaafo ɗon walla wona noon sumbu kay ala ɗon rendin noon ko dewgal ngal goto fof jogui hen haqqe goto fof wadde yo wat haqqe mum e dewgal ngal ko huɓɓini alqur'ana fof hen saaha ɗiya nisa cikka ko rewɓe taw firani rewɓe ene jogui toon firoji tati nisa ɗo firata debbo nisa ɗo firata gorko nisa ɗo firata kaake ma gila e oto en ha e portable en nen tawni nder alqouran way kono rijal ni ay rijal woni yimɓe data a rijalu qawwamuna ala nisa pour kamɓe ko gorko tan ya suratul ahzab en waɗi rijal en alladhina sadaqu ma ahadullah alayhim wa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wama badalu tabdila te eɗen gandi l'islam aji hen waɗede ko debbo biyeteɗo Sumayya won koye rijal hen saaha ɗum eɗen kaala ko ɓatti ɗum neɗɗo tinniɗo e hoore mum mbiyen ɗum kaari ko ngaari taw ko gorko so tawi ko debbo tinniɗo e hoore mum mbiyata ɗum tan onne ko ngaari walla mbiyata ngo ko ngakki wona ko ngaari mbiyata ko tinnademo nde rijal woni bawanɗo hoore mum oɗene wona debbo en walla gorko
ene ɓatti neɗɗo kaari ko ngaari ko gorko e debbo no wetimiɗo no mbiyata ko kaari ko wiima tan ko ngaari tan kadi no kanko wawani hoore makko te jomiraɗo noon wi enɗam hakkude moon janggo e jang komin namnittoɗo ɗum beele oɗon toppitino ɗum nde wonno o haalino en e suratul anfal aya 75 wa ulul arhami ba'duhum awliya'u bi ba'din fi kitabillahi inna allaha bi kulli shay'in alim jomiraɓe enɗam dole hen ko yoga yaltuɓe yoga keddiɗo o e deftere Allah de kay par ce que onon fof jiidi yumma e baba Allah noon kala hunde omo andi heddo hakkude neɗɗo e Allah ɗum kadi waɗi ko geɗe ɗiɗi hakkude neɗɗo e Allah ko adi fof eɗen gandi alaɓa jawɗo tagge hakkude neɗɗo e Allah koko woppude julde e woppude julde par ce que alaɓa hakkude neɗɗo e Allah ko julde e joni noon julde nde ko wiyete ko assalatu ko façon ngaji ɗiɗi bindinaji ɗiɗi alif lam saredu lam wowtatƴo alif jowɗo ta saƙere assala on lam mo wow e alif jowɗo fooɗi kala ne jiiɗa ɗum woni allahu akbar assalamu aleykum e qur'ana kono ene oto neɗɗo yejit kadi waɗi salatu goɗo bindin goɗɗo alif lam saredu lam alif ta saƙere on salatu kala ne jiiɗa ɗum ko wertude juuɗe ne ɗuwo Allah yiɗi tan ko connexion hakkude mon oto tag ko ɗum woni ñimnude julde bertuɗo o juuɗe mum ene ñaago Allah ene andi Allah ko tagɗo ɗum reno wiiɗomo ko kefeɗo de wadde juulde hakkude neɗɗo e Allah juulde par ce que nelaɗo sallallahu alih w sallam o wi neɗɗo andirte ko juulɗo tan walla wona juulɗo ko woppude ɗum juulɗo wadde noon juulu muɗon woni alaqa hakkude neɗɗo e Allah kala nde neɗɗo woppi ɗum tagui alaqa hakkude makko e Allah way kono ellen ko connexion hakkude makko e Allah tagui way kono ala réseau ɗum neɗɗo rentoto wadde noon nde ɗon finde oɗon probléme yo neɗɗo rendu ɗum oto jooɗo omo jooɗoɗo ala réseau hakkude makko e Allah jomiraɗo haali e suratu zumra aya 65 walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin o wi rasulu men sallllahu alih w sallam min wahyi e ma e adinoɓe ma kala nde ndendinɗa Allah e goɗɗo a bonni golle ma fof bonni te jeytaɗa koye firtuɓe rendinde Allah e goɗɗo yaltude ɗum weeɓani wonno eɗen gandi surtout ko jali e hafi yaltude e peeñƴo o neɗɗo ene wawi ɗum kono cuuɗiɗo o yaltude hen weeɓani ko ɗum neɗɗo noon wadde alay saago o tinno hakkude makko e Allah kam neɗɗo ko wiyete ko connexion hakkude ma e Allah tinno oto ɗum tagi so ɗum tagi tan gasi ayi ɗo jomiraɗo wiyata e suratu yasin aya 61 hedde ɗon ɗo wiyata wamtazul yawma ayyuhal mujrimun wamtazul yawma onon kay keedi e banggue aɗa andi taƴƴo alaɗa hakkude mum Allah on wona ko ene hasde wona ene ƴeewe beele moƴƴi mum e boɗɗi mum halen ko ɓuuri ala ɓe Allah ko joni de onon haala ala ande aɗa andi wadde neɗɗo renoto ɗum ɗum sabobini o tentinani neɗɗo
o wi ɗum e suratu nisa'i aya 154 walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullaha min basinoma adiɓe mon e ahlul kitabi en holko min basiɓen ko yokul Allah wadde hakkunde ma e Allah on kote oto welsinde ɗum ɗiɗo ɓengel ko toujours aɗa yaha ko ene ɓeyde gilli hakkunde ma e joomen ɗum kadi koko waɗɗi neɗɗo wonno conférence men battidiɗo mi feeri wiide ɗo mbimi neɗɗo ko welsidi ko fof ñande fof omo juula kam omo haala gueɗe ɗiɗo yo toppito ɗen ɗo wiyata iyaka na abudu wa iyaka nastain an Allah ko an min dawata ko an min ballikinto ɗiɗo gueɗe ɗiɗi kay mbimi neɗɗo kam ko famɗi ko gandal ko heewi ko haajuji ko heewi ko probléme uji fof yo war feere kam o régla ɗum ɗum ɗon oto humpumbo iyaka na abudu Allah ko an min dawata Allah haalnima no rawata e deftere mum de wa iyaka nastain ko an min ballikinto Allah haalnima saɗa yiɗi walluma holno mbatta wadde ɗum taki isti'ana ko toon o nawi salat aɗa andi mi wima neɗɗo o somo teskiti e alqur'ana dewal Allah ƴogate koye julde wonno neɗɗo mo jogui ƴogirɗe sappo hen joyi goni ko bowal hen joyi goni ko nder neɗɗo noon so tawi toɓo ene toɓa aɗa yiɗi dañde ndiyam aɗa jogui ko dekkuɗa sa dekki ɗum e toɓo tinno oto uddu ɗum par ce que sinon sa uddi ɗum so toɓogol silti a heɗata ndiyam wadde a uddittu ƴogirɗe ma joyi gonɗe ɗe boowal uddita ɗum koko wiyete ko tawnude ɗum woni tewnu a tawnat ƴogirɗe joyi nder ɗe uddita ɗum ko anniya wonno zaati Allah o namnakima dewal namni neɗɗo dewal ko uluhiya e rububiya ɗiɗo service aji ɗiɗi Allah namnima haqqe mumen ya tottu ɗum haqqe mumen wonno ko jahata ko e ko gartata ko fof ko nder majjo gonɗa way kono misal yobde impôt tinno yoɓ impôt tini aɗa andi gokay andi no wat feere kay joɓa impôt kam ko ɗum te ɗum ɗon kadi nafoore nde ruttoto koye noon ɗum sabobini seɗen teski e simore baɗɗara aya 45 ɗum tan salatoɓe ɓe rende ko ɗon gasnirtomi ɗum wiyata wastainu bisabri wassalati wastainu bisabri wona mbiɗa ko iyaka na abudu wa iyaka nastain e wastainu bisabri wassalati soɗon jiiɗi noon mi walla on gonan muñoɓe gonon juuloɓe oɗo salatu fooɗi ɗum ko wow taƴƴo e allif jowɗo ta saƙere woni wona allama allif ha joni e simore baɗara aya 153 ya ayuha allazina amanu stainu bisabri wassalati inna allaha ma asabirina e hewɗo julɓe kooli Allah soɗon jiɗi mi walla on gonan mumɓe gonon julloɓe wadde so tawi en ƴeewi toɓɓere men nde sa yi ɗiɗo ayeji fof gaddumi ɗum ko wadde sharata wonno sa ƴeewi defte ko kayitaji ɗi ɗum ala hen pour haalande neɗɗo toɓɓere hen fof Allah ene haali ɗum e alqur'ana holno neɗɗo toppitorto ɗum beele mo won insanul kamil wonde nde insanul kamil no neɗɗo timmuɗo o tan ko adi ko fof ko hoore ma taw yo taw aɗa halfina ko heewi ka dental yo taw ngal ɗon dental aɗa halfi ɗum sa halfingal tan a woni insanul kamil way kono enne so tawino ko mbeɗu a hippi no wiyeteno lahal ma a dañi hippode
ko ɗum woni neɗɗo jaafoɗon no feewi haala ka juuti mbeɗa anndi ko ɗo darnanmi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nde kettoɗen ceerno malik wayno ko en ƴettanno crème glace aɗa muuco tan tawa yulani mbuuso ande andata ko safata ɓuɓɓat tan kono andata ko welata nde min mbatti heɗade ceerno malik min paami alquran tigui ko yahata hay ayaji ɗe firande somin kaal ɗum somin janggui ɗum min tina ɗum emin paama ɗum yo gurdam ma juut muusimi tan hande ɗo fotata wadde espace leydi no yiye mal asaf ko noon heewi waade ha woɗɓe kefta sernaɓe men gilay cheikh ahmed bamba hay ceerno alhaji malik kono ceerno malik inchallah min jaɓata ɗum minen komin pamɗi ko duuɓe e gandal foof e wiidere ko wi ko wastahinu bi sabri wa salat mbeɗa heewi miijade hen sa ummima aɗa juulo isa qumtum ila salat fahsilu wujuhakum wa aydiyakum sa wi aɗa jokkodira yimɓe ƴetti ndiyam lawƴu juuɗe ma est ce que haalis mo totteɗɗa o aɗa foti jaggude juuɗe ma lawƴa ɗum ha wujjata hen wadde ko kalta ko ceerno maali emin paama ɗum no fotiri foof ɗemgal ma ngal a lawƴat hunduko ma wadde hunduko ma ko aɗa foti ɗum fewnude sala huccine yimɓe aɗa haalda e mabɓe koyɗe ma ɗe a lawƴa ɗum walla waɗanma sa ko ɓeleɗa hen foof mi sam welama wiya masde bo par ce que wonta jahata a yiɗano toon yaade par ce que no waynana toon probléme kono a yeehi toon kono a watta toon probléme par ce que aɗa andi ko allah wima e koyɗe ma wadde ko kalta ko ceerno ma yo allah jurnu balɗe ma a nafi amen ko heewi mi jangganno mi wiya min ko jangganmi ko mi anda ɗum par ce que sa jiiɗani e famille anduɓe andata haydara ko less haalete secret ji mi ana andu foof tottuɗo amen mi yafnimo e konngol ngol sinno ko sago mi ƴettata konngol kono mi wawa ɗum sa haali ha paari mi wawa jaggude hooram sinno ko sagam hande jegues foof tawano heewi ɗo yede kono maal asaf kono min mbeɗa yinna e ɓenɗo min tan mi waɗi mi ari ɗo mi wonani ɗo jeguesnaɓe sinno ko sagam ɓe kewat ɗo kono no muusi kam par ce que ɓe pamata ɓe donki ɗum andu mi jalat saaha ɗum no wayni welde e on o kam mi ɓaɗari ko taki mi andanom mi yetti ceerno ibrahima sisé baɗɗo feere ha gandumamo mbiɗen yafno e konngol ngol no feewi rokki en wattude nde hikka yo allah rokki en wattude nde mo wuuri ngam barke annabi sallllahu alayhi wa sallama taw eɗen ɓeydi to banggue allah eɗen ɓeydi e diine eɗen ɓeydi e enɗam eɗen ɓeydi e cellal eɗen ɓeydi e ngaalu ceerno malik amin mbima a jarama hayrul kalami ma qalla wa dalla noon arabe ɓe mbi ɓuuri moƴƴude a haala fof ko haala pamɗuka naftuka haala pamɗuka heewi nafoore fa lillahi alhamdu conférence o
amin mbawi wiide temps o ina famdi fodde ko kalla ko ina famdi kono fodde ko faama ko ɓuri ko haala ko ko ɓuri min welde hen gila puɗɗiɗa mbiɗa aoudu billahi min acheitan irrajim alhamdulillah ha timmode a wiyani kaari wi mbiɗa ko Allah wi mbiɗa ko nelaɗo Allah wi kala biɗo hen goɗɗo wi ko goɗɗo wi noon kono an e ɗemgal ma a wiyani min kaari wi mbiɗa ko Allah wi mbiɗa ko nelaɗo Allah wi julɓe noon ko ceeri ceeri ko pop so tawi kawrani ɗo woni hen mo wona julɗo ko ceeri ceeri pop so kawrani e Allah wi kawrani e nelaɗo Allah wi woni hen mo wona julɗo te an gila puɗɗiɗa ha gasɗuɗa e nder deftere nde mi tiimi hen mbiɗa ko Allah wi mbiɗa ko nelaɗo Allah wi ɗum noon yo Allah rokku en rewindade jamiroje ɗe jomiraɗo yamiri men yo Allah rokku en rewindade jamiroje ɗe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam tindini en kadi ko waɗata neɗɗo ko ɗum kalanɗa yimɓe ɓe nde tawno waɗata neɗɗo ko ɓernde ko ɗum nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam wi o wi neɗɗo de husere wotere ina e mum so tawi nden husere moƴƴi inna la fil insani aw inna la fil jasadi mudghatun iza saluha saluha al jasadu kulluh wa iza fasada fasada al jasadu kulluh o wi ɓandu neɗɗiyanke husere wotere ina hen so tawi nden husere nde moƴƴi neɗɗo o pop o moƴƴi so tawi nden husere boni neɗɗo o fof o boni ɓe mbimo hollen husere nelaɗo Allah o wi ala wa hiya al qalbu nden husere woni ɓernde nde tawno Allah ala ko sohli e neɗɗo ala ko Allah ƴewata e neɗɗo so wona ɓernde ala ko Allah sohli e neɗɗo ala ko Allah ƴewata e neɗɗo so wona ɓernde inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum Allah ƴeewani mbaadi Allah ƴeewani jawdi Allah ƴeewate neɗɗo tan ko ɓernde e golle moƴƴinta golle noon ko moƴƴude ɓernde so ɓernde moƴƴani so neɗɗo golli riya o natta hen geɗe goɗɗe e geɗe goɗɗe e geɗe goɗɗe natta hen yo Allah dandu en e ɗum noon yo Allah moƴƴin ɓernde nde yo Allah moƴƴin ɓernde men yo Allah moƴƴin ɓernde men Allah jarama a jarama min nani haala ka min paami haala ka yo Allah moƴƴin ɓerɗe men ɗum tan ñagoɗen Allah yo Allah rokki en wattude ni mo wuuri Falimata Zahra Allah jarama a jarama e konnguli ma pewɗi nurɗuɗi gueɗel gotel tan sinno ko sago taw mbuubo ala ɗo no juuɗi sababude yimɓe kono kullu hisbin bima ladayhim farihun fedde fof ina jogui ko weltorto kono mbaɗa sikki ko ari ɗo ko wuro ngo fof ari ɗo saabu woni ɗo ko almameɓe jumaji taw ko almameɓe ratib woni ɗo ko hohoɓe diine woni ɗo ko maire de la commune woni ɗo ko moƴƴuɓe wuuro wadde hay hunde heddaki e wuuro ngo an e hoore ma to gummiɗa to jegesnaɓe mbaɗa sikki mi sikkani so jeges ina mofti ɓurɗoma an sa ari wadde jeges fof ari ɗum noon Allah jarama a jarama min beltima e ko garɗa ko min beltima e ko kalɗa ko ko tawɗa ɗo ko no wayi famɗude ni e nder yitere ma ko noon wayi hewde to banggue Allah noon wayi mawnude e Malick oɗo saabu so Cheikh Tidiane dañno ko Malick dañi ko Cheikh Tidiane yaltatano aynu mati la ilaha illallah so Cheikh Oumar dañno ɗum yaltatano Ahmad Bamba so dañi ɗum yaltata e goɗɗo e goɗɗo e goɗɗo holi dalilu majjum o ɗo Abdou Sammatar o jimɗo ha yimi mo koɓe ɓiɓɓe baba jimɗo ha yimi mo ɓi bamma daro yima ha yimma min de mi dañani ɗum mi anda so tawi goɗɗo dañi ɗum e nde ɗo jonde ɓi bamma yima ha yimma
Cheikh Madani yo Allah yobbo majjere amin ya rabbal alamin hande ɗo woni ɗo so wuro ngo fof e hewno tak ɓiɓɓe bammakko en jooɗaki ɗo hay hunde wonani sa adduna bisuji to Dakar ɗo ha heewi dat wuro ngo arani notadema hay hunde wonani kono alhamdulillah nde dañƴa ko ganduɗa ko gartirɗa e bande en gari jaɓɓadema sabu ko ɓiɓɓe bamma en jooɗi ɗum an ala ko wodanma so wona wiide alhamdulillah a dañi ɗo ko ceerno Samba dañani holɗum ceerno Abou nan ɗo jooɗi ina yimma ina wonde ɓiɗɗo mum miñe e ɓesgu ba daro e yeeso ma ina jimanma ina jimma ala ko wodanma so wona wiide alhamdulillah ceerno Malick yo Allah junnu ceerno Malick yo Allah junnu ceerno Malick yo Allah junnu amin mbima kalifa ma Allah ɓesgu ngu amin mbima kalifa ma Allah leñol ngol amin mbima kalifa ma Allah jum ko ñohore wonno ma wonɓe weeli no wawi wooda ɓe welani ñane gotta mbiɗa neɗɗo innira Cheikh Oumar mi wotana goɗɗo mo wona on no woodi walla woodani ko ñohore wonno ha ngaɓe ñohata minen fuyiɓe ɓe min nantina hayso welani woni e yimɓe yoɓe jaafon kono ko noon mbaɗɗa nde mbatta nde mi tawaka nanɗo aɗa haala on nantinani kam mbiɗa neɗɗo innire Cheikh Oumar woni e wuuro mi wotana goɗɗo mo wona on ko fasnade Cheikh Oumar jogade gueɗal e Cheikh Oumar e yiide ko Cheikh Oumar waɗani ɗum e yiide ko Cheikh Oumar rokki ɗum yo Allah rokke fandinde ngam barke annabi sallllahu alayhi wa sallam yo Allah rokki en wattinni mo wuuri den ñaago Allah dental ngal yo Allah waɗ men malaɓe taw malkiso ala caggal mum garduɗo e rafi fof yo Allah sellin garduɗo e haaju yo Allah humtu jiɗɗo resede yo Allah wallu ɗum daña gorko jiɗɗo lawlirde kadi yo Allah wallu ɗum lawlira اللهم ادفع عنا وعن المسلمين اللهم اجبر حالنا وحال المسلمين اللهم استر عوراتنا وامن روآتنا بجاه سيد المرسلين شفانا الله واياهم من الامراض الحسيه والمعنويه سترنا الله واياهم سترا دائما في هذه الدار وتلك بعد طول العمر وحسن الخاتمه حسنا انفسنا بسات السمد والميم والميمين من محمد من كل ما نخاف من ذي الدار وفي المسير من عذاب النار بجاه سيد الورى محمد صلى عليه الله دون عدد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.